sakiraaɓe ƴeewooɓe ayawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon taweede gooto fuu jowtiraama teddeengal inde muɗum e yettode muɗum bisimilla mooɗon e yeewtere meɗen fina tawa Pinal TV kala tawaaɗo ana fawi e ayawo Pinal TV e ley oɗo saanga eɗen mbiya ɗum bisimilla muɗum sanne eɗen yowta gila ɓamɓe miijo Pinal TV ana haani waɗeede e aduna o fa Allah hoddirani en kawruɗen e zamanu muɗum e tawaaɓe eɗen jooɗodi e muɗum jooni fa yetti tawaaɗo ana hettindi ko kaaleten e oɗo wakkati fof eɗen jowta ɗum eɗen bisi muɗum e yewtere fina tawa Pinal TV sakiraaɓe hono no wowri ni wakkati fuu noddude sakiraaɓe meɗen jeeyaɓe e leñol meɗen pulaku wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami e mbiyan ɗum bisimilla muɗum e yewtere fina tawa ɓe dokka en hakkillaji bawɗi naftorede hande e janggo kala ɗo mbawɗon tawede fof bisimilla moɗon hande e noddi sakiraɓe meɗen gollidiɓɓe meɗen yiɓɓe meɗen humaniɓe ɗemgal meɗen fulfulde eɗen mbiya bisimilla maɓɓe sanne sanne adi fof ga jungo meɗen ñaamo ga eɗen tawda e sakike meɗen woni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kucala e makko kanko Alhaji Guuro Ham Penda woni Alhaji Dikko mo pucci uruɓe kañum du ana jungo meɗen nano ga e mbiyam bisimilla maɓɓe sanne sanne e yewtere fina tawa Pinal TV sakiraɓe bisimilla moɗon en cilminan woni gonɗo jungo meɗen ñaamɗo woni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kucala Diallo bisimilla pullo aɗa selli alhamdulillah koto jaam woni e ma soɗay koto basi walla alhamdulillah mi bokata jowtu ƴeewoɓe ayawo Pinal TV e yewtere meɗen fina tawa bisimilla maɗa sanne fade meɗen ƴaɓɓorade e gajateji ɗi so en tilike ɗon fuu en gartan e sakiki meɗen bisimilla alhamdulillahi rabbil alamin بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلمين دما أن الحاج بوكري فايتاد ديكو بريزان غاران سوزي مالي سلمنا ما هتور انتو ون لمالي تشاغال مالي فوف جاوتا ما بركنام امدي غلا هوريبه Pinal hoore mum jowdeɓe barkindeɓe e jaɓude wadde organisé ittude jawri muɗum wattude ɗi cuuɗi e bandu en wiye nodda garibaɓe wara daña ko haali tawa fe mbuɗu yoɓay ɗum wona hunde yafude sabi on yoɓoɓe courant on yoɓoɓe ndiyam wala foof kon yoɓata jowde on barkinde on haɓɓuɓe ɗi anniyaji teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe ayawo Pinal TV ɗoni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kucala mo tawete du kumpitowo kabaruji banggal ɗemgal fulfulde min beltima sanne e salamu ma e kala ƴeewowo ayawo Pinal TV fuu du ana jowtuma ana weltanima bisimilla ma sanne fade meɗen martude e maɗa en patan sakiki meɗen woni kanko Alhaji Guuro Ham Penda mo pucci uruɓe ɓurɗo lollirde Alhaji Dikko mo MSP de Grand Sujet du Mali ɗemgal fulfulde bisimilla maɗa sanne Alhaji Dikko Bokari Allah demba mabo ko faga digi sire aɗa selli koreji e sakiraɓe mabo bisimilla maɗa sanne sanne ayawo Pinal TV bisimilla ma du ƴeewowo fina tawa Pinal TV fuu du ana jowtuma ana weltanima bisimilla maɗa e garangal ma jowtu jama o tafam fade meɗen ƴaɓɓodade e gajateji eɗen calmina kala ƴeewo en joni dow Pinal TV ene barkina jama o fof pulako o fof e Mali e caggal Mali fof Pinal TV ana heeɓe muɗum eɗen calmina jama o fof mbiɗa salmina andu sanne wiya assalamu aleykum mobɓe meɗen Diallo Kucala salmina jama o fof inchallah teddi faydi Alhaji Guuro Ham Penda mo pucci uruɓe Grand Sujet du Mali MSPD Mouvement Soudou Baba pour la paix et le développement min beltima sanne e oɗo salamu mana ngoɗo jowtago pulaku ƴeewoɓe ayawo Pinal TV fina tawa e gartan e sakiki meɗen ɗoni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kucala nde wonnono yo gooto e nuygal meɗen pulaku to banggal ɗemgal ngal fulɓe mbi
ɗemgal ngal kañum wurnata leñol ngol min beltike sanne notade maɗa noddandu suudu baba yewtere fina tawa ɗoni findinde e famminde e faborade ɗum en du andal ko Allah arzin qini ɗum min beltike sanne notade maɗa noddandu suudu baba ndu hande yewtere meɗen nde e gaddi mana toɓɓe ɗe kanɗen yaade dow muɗum dokken hen hakkillaji meɗen mballodiren e leñol ngol fa tawe ƴeewoɓe ne mbawi naftorade waɗoɓe caggal du ne mbawi naftorade e goho fuu toɓɓere hande ne joguiɗen banggal fina tawa so wiyama wawa yaade caggal ɗemgal ngal hono gatten fa jaaten ɗemgal ngal heddo haalede fa wawa naftorede ko warata Diallo. Alhamdulillah. Bon ɗemgal ngal go woni haalde jaɓude haalde ɗemgal ngal tafa sabi so lanɗo waɗima pullo tawi jomum hoore mum ana jaɓa haalde ɗum woni fulfulde nde sabi andi go woni leggal leyɗi ka fuɗɗata leggal leyɗi tawe mawɓe ana haalda e sukaɓe fulfulde kamɓe hoore mabɓe soɓe joddike ɓe gajodo ɗum ɓe immododo ɗum ko wona ɗum tan hande Allah walli en kulle hewɗe cuuɗi téléji e médiaji ne wawi haalede dow fulfulde fi sa nanta ɗengal gongal sa nana fulfulde nde aɗa wawi famude kibaruji hewɗi le aduna o e banggal ala horma téléŋaji ɗi e radio ɗi e kulleji ɗi ɗi yataka goɗɗo foof li galleji ɗi ka sana ɗengal ngal ka haale yi ko ɓuuri hewde li galleji ɗi hertade ngalluje ɗe capte région ngaji ɗi Bamako en yaade Dakar en Waka en a tawan kala jangguɗo naso ƴuwi burusu sa wari ngalluɗo tan sa Bamako ɗo hinno babarankore nde yebbita ɗengal fulfulde ngal sa jomum hono Sénégal en sa wari Dakar hinno wolfor nde sa Abidjan en hinno français o sa Wagadugu hinno musinkore nde yoppa ɗengal mum ngal sa ɗum jokki tan fa majja nde a yiyan jomum anni o pullo sa haaldema ko fulfulde o wi an bama ko pullo no wi inwa koye pullo kanko o haalta sabi o wawa ñeŋede sabi mawɓe jaati hono haalta ko ɗon probléme mawɓe jaati a yani Bamako ɗa jaati ƴeewa a tawan gallemi hewɗi a tawan ɓe haalata jaɓɓo haalde fe seeɗan haalde ɗum français o woni haalde e muɗum sans fulfulde ɓe haalta voilà bon saɗa guilani galle yappama a tawan jomum wona pulako fulfulde wona ko welta ɗum kadi ɗum kay sababu taɓɓe taɓani heewe nde goɗɗo kay le galleɗi kay taf teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV yewtere meɗen fina tawa Diallo Kucala en kanko Amadou Diallo en jewtimo sanne so Allah jaɓɓi eɗen garta e sakiki meɗen ɗon kanko Alhaji Guro Han Penda ɓurɗo lollirde Alhaji Dikko kañum du goto e noygal meɗen leñol ngol banggal to ɗengal wiyoɓe mbimi e wimami ɓen ɗo woni ɓe bisimiɗen hande ma walla ɓe woni ɓe cilminɗen hande fa tawede mbattodira e muɗum hakkille ko hani tawede ana wawa wallude leñol ngol tigui ko jeeya e banggal fina tawa en ɓarorike banggal ɗengal ngal hande Alhaji Dikko a goto e noygal meɗen Pulako to banggal ɗemgal ndenno ɓe mbi ɗemgal ngal kañum wurnata leñol ngol banggal fina tawa ngaji meɗen annene hono gatten fa tawe jaati ɗengal ngal jaati ana heddo haalede bon fa ɗengal ngal heddo haalede hono no Diallo wiiri ni le galleji ɗi noon ɗo tafa faami le galleji Pulako hewɓe hande soɓe iwi hono nokkuji meɗen soɓe gari Bamako ɗo a tawan eɓe hiito sukaɓe ƴeete gila garɗen ɗo fa hande a wawa e bawrankore tawi ɓe ñewoy ɗum jaati ko saabi a wawa bawrankore ko hanno tawde contraire ko ɗum ko kamɓe ɓe gatta contraire woni hono kamɓe kaali wiide ɓen kaala ɗengal muɗum mais kamɓe ndiwata sukaɓe jaati jaha kaala e ɗengal janangal donc ɗum ana wadda caɗele babbu du ana jooɗi wakkati hillaka rewɓe kay gondi muɗum ko mbi fu ɗum woni ko latto duuɓi jeeyi gari duuɓi 5 tawan hono ley galle o tawi iwɓe cuuɗi to soɓe gari de ley galle o duuɓi 5 tawa ɓe joppi fulfulde fa laade mawnuɗ noon fof
ɗoɓe laati jokolɓe fof tawa fulfulde laaɓi galle o hunde fof haaldake jokka inde fulo ka duuf tan wiyete inde galle o ka e fulɓe noon sa yi ɗum fulɓe noon ka fulfulde nde waɗata kadiri an ɗon motere kadiri an ɗon motere waɗa waɗayi dow ɗe caɗele fof gon e galleji meɗen ɗi donc so wona tawi yimɓe meɗen ɓe homo fof waɗano oɗon nokku hakkille fulfulde nde homo fof so en keɓa fulfulde nde wala ko joguiɗen koy sabude pullo fof fulfulde nde ɗum woni hen donc fulfulde nde pati jeeɓoɗen nde balle sukaɓe meɗen kaala wakkati fof eyo wakkati fof tawi ende haale ende gollire nokkuji ɗe fof tawi fulfulde nde nawtere inchallah teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV en kettima ɗoni kanko goto e golle diɗɗo meɗen biyeteɗo Alhaji Guro Han Penda ɓurɗo lullirde Alhaji Dikko Alhaji Dikko aɗa andi banggal ɗemgal ngal sembe maggal tigi tigi ko haalede maggal e banggal kabaruji onon ɓeeɗo on humpitoɓe kabaruji noon nden no won tiiɗalla mo jiya toon e banggal humpitogol ngol hono no nokkir toon kabaruji ni tiiɗallaji woni hen jaati min kokkoɓe kabaruji noon on no mbirɗa ni sembe kabaruji ɓe dokkata ɗi mi e Diallo ka fof nde WhatsApp o ni min ɓuuri sembitorade ɗo yimɓe du ɓuuri andirde min caɗele wahi fa heewi wakkati min jotto min mbiya hey Laaji ndaaro hoore mum wakkati ana waɗa ha no foti nawde par ce que les pula ko kulle ɗe newaki de jennoje bihiile wala fuu komin mbiyatake wala fuu komin nanata on jiiɗa fulɓe ni gayɗo ni ga gayɗon wala fuu si bihiile komin mbiyatake wala si jennoje komin mbiyatake a tawan yimɓe maɗa ana caggal ma ana gaɗa pression mais ngalla ɓelte hen sawi hen ɗum bonni haaji ma ɗum bonninima ɗum mais a wawa yoppude garde Haruna Sankare o wi golle suuru baba e saha e guiye sa ɓorniki guiye ɗe juwe sa itti ko du a tartiki a faami san ɗum ni woni hono koɓe jokkinimi hen ka eɗum nafa yimɓe hewɓe fes laati woni yennoɓe a ƴewata yennoɓe yettoɓe du ana toon eyyo batte ɓe yimɓe ana andi ana nafa ɗum donc sa a yoppi fof ɓe ana torra ɗum ana torra leñol ngol du dow ɗum tintoroɗa wona kambari yennoɓe donc golleji ka an tiiɗi hen ka mbiɗa gondi he kala bawɗe amen fof yalla leñol ngol surtout ɗengal ngal yalla ana towo teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV ɗoni kanko Alhaji Dikko noon ɓuuri anditirede MSP des grands sujets du Mali sikke walla ɗum jaati waɗi so wiya junngo nano e junngo ñaamo hande waran ana weeli janngo waran ana weeli kasi ko hono ni woni no ɗum worri sa yii ɗo ene beelam jiya ga ene ɗum beelam goɗɗam ɗan jeyɗa kay ɗanka mbiɗa miila kaalo fulfulde fof faami e noon ni woni no golleji jarata golle du heɓata tan tawe ko welete ko tan woodi golle du heɓata tan wooɗam tan nden no ɗum saabi so bani adama wiya ana tawe majjum ɗum fof tawete e mboofi tawete du e moƴƴinde ɗum fof ɗum wajibi ɗum hewete e gartan fa hannde e sakkeke meɗen ɗo ni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kouthal Oustaz eyo président o président Diallo faɗam udditide toɓɓere wonde kasi nde e ley toɓɓere nde dokkuɗen joni banggal humpitugol kabaruji to ɗemgal meɗen fulfulde yalla anene won ko pamɗa hen ko mbawɗa fammide ni e banggal beelam muɗum e beelam muɗum goɗɗan ɗam bon golle kay fof wala mo tiiɗala wala e mum golle a natirtama fa wiya fa wasa heɓuɗen tiiɗal ɗum kawa kala golle so tawi ni golle lobbo tawa en tiiɗal ɗum kam wajibi no far mi wetta ɗon banggal ɗengal ɗo fulfulde ɗo ana hani janggede exemple so Kouthia kanko Mamadou Amadou Ba o titre noon jangdire mawde aɗa wawi wiide le malɗo hono mayre heewa fils ana
danki ayna wala danki wala yimɓe jangan toon fulfulde ko wona ɗum yimɓe waɗoɓe voyage so yaaha kañum e hoore mum jippoton toon tawa nokku fulɓe a andanta o galle fulɓe wonɗo a anda e hoore maɗa fe sa wari hono watta organisé laamu watta ton kulle mum organisé ko wakkiti waran ɓe jippoto ɓe luwo dow e luwo leyɗo so wari tan e hoore ma andan ɗo ko galle pour won fulɓe fesa haalnaka voilà fesa haalnaka fe yetɗa fof a andan o kay o nokku fulɓe wonɗo walana siilude fullo so wari jippo toon so goɗɗo wari a tawa haaji maɓɓe ana hen quoi enen moƴƴini yiyetake moƴƴinɗo wona kañ yiyetede leñol ngol wonko ƴewirte bon honɗe kulle bannu en de yahata caggal bawɗe kay yardade e yidde sabi wonɓe toon ɓurɓe o milliard uji wona ɗe kulle waɗi haaji mumen voilà ana e téléji exemple ɗa hono no suuru télé men no wori joni wonɓe ɗo joguiɓe milliard uji wawɓe ñiɓude sooda AC ñiɓa hokka fulɓe waɗa média muɗum mbi wona ɗum wembi ɗum quoi non non wawi yetto 1 milliard ya hokkiya kulle goɗɗe waɗe fijoji na yarri fe 2 milliard 4 milliard ne yarri de ittude sooda AC 2000 ñiɓa suudu hokka fulɓe wari haali ɗo mali fof homo joguiɗo suudu télé hen wonɗo wiyata ndu suudu fulɓe wawinde hoore muɗum voilà wiyata pinal débrouillé ni woni voilà débrouillé o voilà ɗum débrouillé waɗe seeɗan sa warma sa wari a yii tan a andan ana yurmini ana yurmini quoi ewa enen yimɓe hande le leydi maldi ɓe yimɓe jogui milliard uji ronka ni fewi udde suudu télé wotoro lobburu wona haala radio ka wala bon ɗum hokkata kulle meɗɗe sembe ɗum hokkata ɗengal sembe radio wala radio wala fulɓe waɗa radio no ɓe wala mali fof fa wiya radio fulɓe ana haala 24 heures sur 24 FM debtal antol mi wal président FM debtal uddino ɓe wala to hande ɓe haalta non ɓe wala ya dore fe goto wala to président abou so tan tawata bureau mum tabtal tim kañum wona gollo radio voilà radio uddi ɓooyi radio uddi mande o uddi ɓooyi saabi kaaki ɗi wala to kaaki o bonɗo radio o boni radio o ronkani wawde fe hoore mum go o radio tabital kañum jogui fof tabital e walde no walde o wawande bon wawana hoore mum kañum débrouillé woni saabi yimɓe ko amata carte ɗon ni kayno wuure muɗum tabital e hoore fe ɗo won famata tabital hoore mum taw e luwansi woni ana noon kam ɗum woni walde mawde nde fulɓe fuu roliɗo malɗoɗe nde hoore mum tafon e luwanse woni tafo leyru ko jahan million jaha ujunaji capanɗe jeegom wiyata ko wattata ɓe yoɓan ndiyam ɓe yoɓan courant ɓe yoɓan fof radio o antu radio o so ƴeewi radio tan e hoore mum radio o yoɓata courant kañum saabi tabital kañum yoɓata saabi ene seeri seeɗa radio o haalan yoɓata courant yoɓata ndiyam fuu hooreɓe tabital ɓe yoɓata nde radio o hoore mum kañum hokki fe wawande hoore mum kañum radio on wonni o yoɓata ndiyam o yoɓata courant ko o wawana hoore makko walla ko moƴƴinde kanko ɗum no holla tan défaut wonto woni no wawi tawede défaut sikke wala hen e golloɓe toon ɓe wonto nanguira e hunde kayen jeeyi na wonko wonto golloɓe toon ɓe sabi so hunde uttama laati hono uttama a hokkama gollu fur han tawede nanga hono an jeeyi hono pinal worɗo hande ni nanga an jaati jeeyi sa nanguira e noon golle wawa yaade yeeso sikke wala hen noon radio tabital nanguira so yi radio yaaha yeeso fof noon nanguira sana ɗum golloɓe yimɓe tabital ɓe wonɓe bureau ɓe ittata buuɗe muɗum wona e noga wona e sappo lewru wata fof ɓe yoɓa luwanse ɓe yoɓa luwanse suudu dow e ley sooro ɓe yoɓa courant ɓe yoɓa ndiyam gardien yoɓeteɗo won yoɓeteɓe wonɓe toon so yimɓe yoppitama yimɓe kasumkoɓe sa si seere hokkama ronto ɗum wata hokkaɓe tabital so wiyeten galle fulɓe galle fulɓe feewi hunde wala ko jogui ko watta ko nannata walde ɗum exemple tabital tan ha baale men ɗo fof no worno wala haya ɗon no tabital ƴeew exemple pinal ɗo homo watta pinal homo ko ɗo pinal minen ɓe nodɗa ɗo aɓe mbuɗ men wala meneka meneka mbaɗa men haala mi yaade aɓe meneka
bene kam wala me hala so ko am dum me fiye jiba am mi mi nang mi wala me hala mi he yada mi do courant an hubado ko yobete so kelo timmi joni wana timmi ndiyana ko yobete suudu do wonno timmi joni dan non taweda mi mi yebero de so foyro on dara jam wala ko nippi ga haja wala wala mi ya yada mi ay ƴeewa tan hande ɗo pinal ɗo wallahi won wonɓe leydi ndi won wonɓe ɗo malɗo wallahi wawɓe ñiɓude suudu waɗa étage uji 10 wallahi hokka suudu télé pinal tawi machine aji min nabbirta wallahi nabbuno fa dow bakkiɗa basgaji maɗa nabba fa dow ya golla a uddi suudu télé hande aduna fo ƴewan so watan satellite aduna fo ƴewan anga ƴeewa pinal suudu fulɓe ha wuro 24 heures sur 24 fey erga jetti wala e canal fof voilà o télé fulɓe joni waɗa canal kala wano erga jetti voilà wona mo sénégal o wona mo cameroun o erga jetti tawi fulfulde haalte wala e canal fof sénégal canal ɗi fof fe joni ɗamade gila 1 phase timma fulfulde haalte erga jetti wala fi erga jetti heewi erga nayi wala jaati voilà tandi fayde sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV on paami ko kanko Diallo Kucala e gartan e sakike meɗen ɗon kanko Alhaji Dikko anani ko Diallo Kucala haali wallaminen o ɓani gilla to radio tabital bon fa pinal ɗo gonɗe jaati ko pamɗa hen wonko paami e jaati ko haalda ala radio FM tabital eɗen kala ala FM tabital e pinal par ce que ɗum radio ngaji pulako noon ɗi woni radio ngaji meɗen enen du darde ɗum woni golle meɗen donc pinal ko woodi fof hakkillaji meɗen woni FM tabital ko wondi fof enen du hakkillaji meɗen woni donc hono ko haali ala FM tabital ko wi hono golloɓe bon min mi wiyata golloɓe min mi wiyata golloɓe nani Diallo gollinoɓe kañum du banggal muɗum tan wawi ƴeewede so golloɓe gollo tan ni no so gollo a nangi ɗum so tawi o gollata no jiruɗa ni a ittatama no hani pourquoi darata golloɓe lobbuɓe anani ko jaabi golloɓe kay soɓe golla honno jiruɗani tan ittuɓe awon hoorejo ita radio sosa wadde joni wakkati huɓe sandeteɓe ɓeɓe cansete gila ɗo fa keɓe won neɗɗo fa hone no ɓiɓɓe fulɓaɗe kamɓe wawɓe gollu ɗum lambal jeego hiɗade ko goɗɗo itte goɗɗo wadde non bon déba won golluɓe FM capital fa yiya yimɓino ana ɗo ko itte ɓen bon ɗum affaire pulako noon non ɓe andi kulle ɗe fof kabar pulako ana tiiɗi hunde fof wona pulako tange fof ɗum wori radio ngaji ɗi fof radio ngaji meɗe kay walda président radio ngaji ɗi fof ene certi radio ngaji FM Mali fof kala probléme wala mum wala fe radio Mali sa lootaki lootaɗa wujuɗa nabangaji e lesgaji wallahi jaaɗa ORTM e buntere ɓe waɗe par ce que ORTM woto taw ban ORTM fane fe haalda c'est à dire oto sana lootɗa wujuɗa nabangaji lesgaji ma nasiji radio ngaji probléme on haye joni tabital fe goto yalta e nde radio tabital so yi utto radio muɗum feere voilà ɗum ka gonga homoy voilà radio nga heddi ɗum probléme wonɗe majji so hoorejo o na wonɗe mo laaɗo hokki inde sa dabtere o haaside ɗo dan na jeeyiɗo radio o tan riban jomum itta so itti jomum ya utti radio muɗum feere utti radio mum ko laati voilà kayde wonko laati ya utta muɗum feere ni tadi woni jeyi ɗo Bamako ɗo radio fe goto wala no wawi o radio pulo haalo fulfulde uttiɗo radio muɗum ɗo marso wala Bamako fof wona bango ɗon peut-être mo ñooro o yo radio ngaji pinal Diallo accana ka hakki radio ko jiiɗa ko kay télé ko jiiɗa ko no haani yarde ni ko haani waɗede ko ɗum jogoto radio o ɗum jogoto télé o radio golloɓe kañum gollata sa radio o yaaha yeeso an kam muñu ni sa anda waɗi tan lewru tan jokkuɗa yimɓe keɗo e fe hunde koy radio a yaade ara andi won télé ngaji gonɗi ley Mali ɗo neɗɗo goto ñallata fa hiira ana haala kañum tan goto o ñallan fa
o waala hen fa yiyata fof kanko tan ha fof kanko tan haalta on jogui radio makko on jogui télé makko sa heeɗi radio o kanko tan haalte sa ƴeewi télé o kanko tan haalte welima mettima ko kanko tan yaltate mais télé makko samoyni kadi télé makko sam ha télé ko indenno yimɓe anani ɗum neɗɗo goto haalte majjiri fof kanko haalte o mabbolol dollakaji makko laɓɓi paasa wawi faɗo voilà donc wayde ɓe sooda nasibo ko kalama ɓe sooda nasibo so wiyama defaji muɗum radna yo hoto bamako muñini wala waji muñi joni ka ko jimmi wiide ɗe goto bisimilla hakkillam ko jimmi wiide ɗe joni kanko garono o welma mettima fof so welima tan ƴeewa so welama an andi mais ko ɗum waɗi kanko radio makko samata télé makko samata par ce que mo waɗi systéme a ƴeewan tan dépasse ngaji majjum dow makko woni yimɓe makko gonuɓe ley makko woni pulako ɗum hono noon worno sa wi a waɗi fm tabta pulako jeymono goto jeyamo so pulako jeymo fof pulako jeeyi ɓattitede pulako jeeyi haaldede pulako jeeyi wallede et puis pulako hono wawɓe golluɓe golle ɓe eɓe ni keewi pourquoi ɓe tenatake ɓe gara ɓe gaɗa e golle o ɓe golla radio o ɓe golle fa golle o ñeeñe pourquoi ɗum wattake so woni hoorejo radio so tawi golle ana tiiɗi mais noddu wawɓe golluɗe ɓe ɓenno pourquoi ɓe noddatake ɗum ko kallamami won golluɓe radio fa ƴeeñi mais ɓe tippama sella mbiɗa andi ni a faami won wawɓe gollude radio o daari fa golle radio o haɗama gollude radio o ɗum ɗon woodi no mais hono golle wawi yirwirde hono wonɓe noon e radio kalis o joni dépense ngaji hono ko hani waɗede radio mais so tawi hono gollo lobbuɓe mbawata e gollude ɗum en hoorejo golle o en jeeyi changeude ɓe ɗe yalla golluɓe lobbuɓe ana mbawi warde de fatte radio o heɓa ko jogoro hoore muɗum mais so fof an jooɗi an ƴeewani hono gasirta min ɗum kalani en gollowo ka so weli ɗum so welima en patron o so welima tan joni golla honno jirɗani so welayma riino gadda goɗɗo e woni keewi neɗɗo goto jeeyara radio tabtal moƴƴi neɗɗo goto jaano hono way omo jeeyi abou so wona laamiɗo fof waɗan duuɓi mum joni a duuɓi mum sappo yaade muɗum goto fof goto o kañum jeeyi abou so kañum jeeyi fm tabtal hande ko mbirmuno nde kanko laami tabital pulaw radio fm tabital donc tabital pulaw kañum jeeyimi so uddama tabital pulaw ko fotte muɗum e muɗum woni kañum jeeyimi mbawa yawde maɓɓe non par ce que kamɓe jeeyi wadde systéme radio awdi gollirde awdi gollirde maɓɓe hono mi itti gollirde mi itti a wi aɗa wawi commerce mi itti million sappo mi hokkima ha yaa jaguire aya tinni majji e ayi a ñamiɗi na a waɗi négligé faɗi sawi ɗi boni homo warta wiya min waɗa tabital mawɓe kalsano bona ko saabi an ko kalfinɗo kalso ko saabi a daraki fa ko bonirawo mais non mo gollo balik woto ɓuura balik mi itti mino sa radio a yoɓta courant radio a yoɓta ndiyam radio aɗa toon nde radio feysa micro na huɗo bul sappo boni a wawa débrouiller fof solution fof voilà sana le keesu bureau to bon itte kadi gollo ɗumɗamnima examne wona joni tini ɓande examne min on gonɗo to kañum tan ñallata fa yir golloɓe kanko golloɓe gollene kam min ka tawi min ta yaltata ɓe yimɓe diina sa ɓena fammini ɓe haajaka publicité mi haajaka hunde fof min ta yaltata he moɗum woni ƴeewa moɗum woni weɗa hucca mais ɗum so haani waɗede donc hono hooreɓe kamɓe jeeyi ɓamde stratégie hono radio o wawi waɗede min daara yimɓe lobbuɓe wawɓe wallude fa tawi radio o yirwa yimɓe hanima ɓe yimɓe ana goodi no ɓe yimɓe ana goodi ɗum probléme o yimɓe holli hono hooreɓe woni ɓe daraki darde mum min ka e hakkilla soɓe darike darde maɓɓe ɓe yimɓe ana goodi fa radio o daro so tawi fof janggo soɓe darike miɗo miɗo radio o daro soɓe darike so tawi mi faami fof hono joni tan o faɗi wiyde hay radio uddiketa a haalata fe goto aɗa jooɗi aɗa hinni haaji ma yimɓe aɗa tewta radio o keɓata radio o pourquoi radio pulako fof so tawi mi faami fof ko mbiɗa han so tawi mi faami wona waddude jawdi ndi tiiɗi tinnade e mayri fandi heddo jaati wona waddude gollirgal ngal tiiɗi tinnade e maggal fa ngal heddo jaati wattude hen ɗum wawɓe gollude golle o jaati nden no oɗo du holliti wiide wona hono gollirgal ngal waddaka
wana hono golloɓe gattaka hen donc golloɓe soɓe gattama hen tan kamɓe kaani ɓamde golle o soɓe takka e becce golloɓe on daraki darde muɗum soɓe daraki homo hani darade soɓe daraki darde maɓɓe fof ɓe itte to waytama haw tampi sa waytugol kay gila e tampi tan utta faji o waytiteɓe ñande o waytiteɓe fe wonɓe waɗa ɗo hannde alhamdulillah golli jaati wona il faut wona watta accusé noon wonɓe en dariɓe waɗi ko wawi jaati de probléme ona e golloɓe woni sa wona e bureau kay bawra ɗum no e bureau ɓe gollo teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ndeɗo toɓɓere en kaali hen ko heewi ko juuti kayre jaati wonno caggal nde kanoɗen sakitorade jooni noon jonka en ardinide kayre baswal fa hande wartude e moɗon sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede foof oɗon beltana bisimilla moɗon fa hande e Diallo Koudial en ɓettike toɓɓere nde gonnoɗen banggal tabital pulaku radio tabital pulaku en garti joni hono gatten so ndenden gonen gotum enen yimɓe leñol ngol ɓe enen jeyduɓe to banggal ɗemgal e to ƴiƴam e to koddal e gueɗe ɗe fuu tan hono gatten fa gonen gotum ngol landol fammini e dey wonen gotum dow heɗum en gonen gotum dow hoɗum gohoni eɗen kaani tawe eɗen jogui nokku mo en fuu mbawɗen yiide hen hoore mum hono so tawama ɗum radio ma walla so ɗum télé ma walla so ɗum dental ma ko ɗum wawi wonde foof ko wawi rendinde en fay so en ndendinan ngalu tawe toon ndiyentuɗen hono ɗum e hono mum donc so wiyama fa ndende gonen gotum fuu tawe ko wari e meɗen foof enen fuu ndendi enen fuu jeeyi goto fuu yiya hen hoore mum goto fuu tawe ana jogui hen wi mum ko wawi wadde e ko wawi wiide so wiyama en fuu laaɗen gotum en foof en wawa latade gotum ɗum wawano ko wawano en wadda hakkillaji hon latorɗen gotum en galda hakkillaji en walda moƴƴi goto fof hakkille mum ay yaade hakkillaji ɓe ɓen wawi hawtidde baale wonduɗo e baale fewi walde baale ɗe yaade hakkille ɗe en hawtidde nde en fof laaɗon gotum ɗum wawano en fof walde men exemple joni walde men en fof e ñaɓɓike tabtal en fof ko wiyama tabtal wona wiya fulɓe yiya hoore mum le walde nde fulɓe fof yiyata hoore mum le walde nden jiyata won yaltoɓe wiye muɗum baale muɗum feere baale pula ko hande hon foti woni fe goto anda eɗi keewi eɗi heewi ɗum no holla en fof en wawa laatade gotungal ɗum en walda hakkillaji walda dey en motta haalde ɗum kay min tan wakkide en jooɗi ke débat ji télé haale wiye en fulat en gotum en fof en gotum gonga en gotum dow hoto en en fulɓe ko ɗum kay fo leñol ngol towta ɗo kay en gotum nde hono banggal hakkillaji ɗo yimɓe walda hakkillaji ɗum kay fewi fete yimɓe tewta haalan kay nde ɓe fulat ɗe goni nangodiren ɗum kay ɓoyeɗen haalan hono ko yimɓe nangodiri joni fewi seeɗan ko ɗum du sababu basiɗi ɗum waɗi basi moƴƴade fewi sa wi basi o wonko nafi fewi seeɗa fof yimɓe famata basi o ko waɗi ko laari sababu kulle hewɗe yimɓe andodiri yimɓe ɓe haalatano yiɗodirano fe ñandita gelle hande Bamako ɗo kam ñandata ɗo tawa fe galleji ɓe natodirta e ƴaɓɓade voilà Bamako ɗo ɓe fuu noko goto ɓe hokka 2 hectares 4 hectares kamɓe ñandata kamɓe suka maɓɓe ɗo suɓata janɗe wara sonna ko waɗɗum wona ko base waɗi ko de laatike sababu yimɓe ko anodiri laatike sababu yimɓe andiri laatike du ɗum han laatade sababu fa hande yimɓe ɓe fina ɓe famana aduna o ɓe anda ko aduna o yahdo muɗum ɓe anda ko joɗɗinde muɗum ɓe anda sariyaji aduna o fe seeɗa sama ƴeewi enen 95% ɓuuri hewde foof dabaji ɗi e jande gui'al qur'ana ngal gui'al ngal ɗum de wona jande hafisa ko armako de ɗum de anton de wona ko heewi no gui'al ngal jomum wawi amude mise waɗa bi rabbi nas durta timme ɗo haade sappo e jetti duuɓi nogay a tawa ala andi ko sunna e farilla anda bon hande ko base o waɗi ko
yimɓe men heɓe fuɗɗi famude ne hani famude quoi base moƴƴade Rwanda président andi Rwanda wana haɓa waɗi toon ɓe wandiri 94 fa ɓe tampi hande leydi maɓɓe ndi ko fotini yaade yeeso fanle Afrique no caggal base o Côte d'Ivoire hande Alassane leydi maɓɓe yeehi yeeso caggal ko base o waɗi hay enen no an tawede caggal ko base o waɗi feso timmayi wonko fuɗɗi ɓuytade seeɗan ɗum no hani finninde en jaɓen sukaɓe men naata jande jangga wawana koye mum wallodira an ɓiya janggi heeɓi darde on wawi ƴewde an ɓiya janggoɗo wala darde o walla ɗum o wattude place o gonga wala tongol hay fof ɗum wallodirten tan yaade jande ɗum hokkatama place wonko mi yiɗɗa ko a yiyaɗo yimɓe waɓe place uji muɗum mana jande mum de an aɗa ɗo ala ari sababu ne ami a watti kam to alhaji Dicko anni janggi no fammi anni yimɓe wonɓe ɗo wawɓe hokkude o darde hokka o place o walda lew ko nde toɓɓere jati woni ko darteten hono ɗum e hono muɗum na waɗa sababu fa gonen gotum joni so an a woni mi woni so mi woni a woni so odu woni enen fo en goni ɗum woni fa gonen gotum hono gatten fa gonen gotum hono ni hono mo joni oɗo misalu o yalti ko o wonno darteteɗo yalla eɗen keɓa ko wawi wadde en gotum ko wadde en gotum ngo e haaldude yimɓe e goto yimɓe temedere fof le leñol ngol a tawan yimɓe joyon ana yimɓe jeegom ana wallahi ana leñol ngol walloɓe sukaɓe honno wallirta sukaɓe mumɓe rimɓe ɓe ana e leñol ngol mi indi neɗɗo goto Babali Ba o walli leñol makko o walli goɓɓe o sendata o pulona o si goɗɗo o waɗi ko o wawi leñol makko o warta baggi o warta cuuɗi télé o warta ɗum ɗo waɗan ko wawi kanko tan ami exemple de wona kanko tandude eɓe heewi toon dey ɓe yettaki hono ko yiɗɗen ko so heeɓi temedere so heeɓi yimɓe jeegon on a fuɗɗi kay nde yetta ko tewtenkode teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV ɗo mbawɗon tawide fo ɗon beltana fa hande en gartan e sakiki meɗen ɗon kanko Alhaji Dicko nani ko Diallo Kuccal haali fa hande ni toɓɓere nde gonɗe e muɗum joni nde hono gatten fa gonen gootu gona ko gommi ko mi wona ko gonɗa ko keɓa ko kemmi ko mi heɓa ko keɓɗa ko na walla mi heɓa e ko keɓɗa ko na keɓa e ko kemmi ko hono gatten Bogar ɗum ana tiiɗi de ana tewte no ko tiiɗi jaten tewte hono kalsi tiɗde hedde fof ana tewte sabi mi yiya fof puya ko mo nanɗa fof ndente min kam mi yiyay fof goɗɗo ley pula ko biyo pati ndente anani wo jiiɗa fa men ndente ka homo fof ana yiɗi te sana yi hono ndente o tawi yimɓe tawti ɗum kañum won hoore muɗum yiɗde ardaɗo fo waɗanɓe faade to homo fof yan kañum wakkati fof daña kettuɗo balɗe waɗa baalel muɗum wiya yimɓe pula ko fof ngari pula ko wara jooɗo filme holla wiya won yimɓe hono noon tan fey goto ya tawte heddiɓe yella laaɓɓe guɓal manggal ɓe gatta noon ɗum goo ɗiɗi baale ɗe yimɓe hakkillaji ɗi jaati ana ceerti ɗi hakkillaji ɗi galda onno Diallo wirini hakkillaji ɗi galda surtout hande ley pula ko homo fuu no famiri homo fuu ana yaara pula ko wallate de ka no famirni walda e ko goɗɗo ko won faamuɓe fey haɓotoɓe ladde ɓe e dow goonga muɗum woni kañum jaati ana jaati hen hakkillaji muɗum to nayori dow neɗɗo fuu gadduɗo hakkille ko yatta e ɓeeɗo aɗa yaara ɓe ka jiiɗa fulɓe jaati won yaaro ɓeeto ɗum neɗɗo fuu jaaɗo hakkille muɗum ɓe ka wayi fulɓe jaati won jaaɗoɓe du banggal gouvernement o neɗɗo fuu jaaɗo banggal gouvernement o ɓe ɗum wayi fulɓe donc hakkillaji aɗa ceerti o fof eɗen jiiɗi pula ko de ɗum darteten jaati hoɗum wawi hollude en fa hakkillaji ɗi gartodira hakkillaji kono misalu tan joni keɓen hunde nde kanɗen rendude e muɗum masalan joni keɓen joni télé goto mawɗo on ko télé fulɓe fuu ɗo fulɓe fuu jiyata hoore mum ka haala so tawi haalama e o télé neɗɗo kalɗo ko o kañum eɗo ko haalaɗo e nde ko haalade no ko haaldani tawi oɗum wawi nafude leñol ngol fof tawi ono jonka ɗo wawi haalede so nane so wawa gollirede moƴƴi ɗum ka joni
ono bangal télé o ɓamane ono exemple pinal ko wari ko joni an nafa pula ko fuɗum fulɓe kay gonɗo kalan dawran ndiya fu émission ngaji ngat hono émission ma o yimɓe ana garat ɗon kala hakkillaji muɗum émission ngaji goɗɗi kase gonɗo ɗum ana wawi faabade mais probléme principal o yimɓe jaati hakkillaji ɗi woni ɗi galda fayi hono ƴewde télé o joni won gonɓe toon sa haalni a pinade ɓe ƴiye ɗum ka fu pille kulle tubakuɓe haaju mum wala donc par ce que hakkillaji ɗi galda donc so wona tewtewel hakkillaji ɗi ana pawre donc radicalisme hono koɓe mbiyata radicalisme ko yimɓe jaaro hakkillaji bonɗi ɗi yalla hakkillaji bonɗi ɗi ana iwatone yimɓe fo paama a faami en fof eɗen kaani rentude o ɗum itte haasidakuji e ɓeɗe meɗe par ce que en fof waɗan jooɗo wiye so maani arde fof min koye wala hen joni ɓamane exemple minen mi nantini o kabaruji joni so maani noddi goɗɗo ne nani maani a yeehi hono événement muɗum noddima wi gara sa yeehi événement muɗum oɗo haɓa e ma wiye ittu koɗa yiite muɗum kammari a wiya noti oɗo ne noddima wi won kabaru ko jogui a tewto kabaruji a jiɗɗo famminde yimɓe goɗɗo so nani a yeehi to goɗɗo tan haɓa e maɗa wiya ittu koɗe a yeehi to oto an ka neɗɗo maani ko waɗi par ce que homo fuu jiɗɗo wiide kañum ɓuuri homo fuu jiɗɗo hollude kañum woni kañum non ɗum so wona joppe so wona paamen so wona mbiyenten du kulle hono e média ngaji meɗen ɗi en kalnani haala FM tabtal hono Pinal TV en hono ɗiɗo média ngaji tawi en fuu eɗen jiihen koye meɗen an jaaɓo haala maɗa ka tawi en fuu eɗen jiihen koye meɗen tawi en fuu eɗen balla média o eɗen ballodira e dirigeant e média o yalla média o ana towa hono dirigeant ɓe ɗum eɗen dardeɓe kamɓe ɗum e tawde e jama o paɗe mbiya kamɓe tan kamɓe ɗum ɓe uddita yalla jama o fuu an tawde maɓɓe ɗe ɗum fuu ɗum nangodira yimɓe ballodira fa tawi hono média ngaji meɗen ɗi ana towa tankino média ngaji meɗen ɗi ana towa fof enen du yamana hakkillaji kolleteɗi ɗo ɗi garan seeɗa fa tawi hono ko darten ko heeɓa tabitidde famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe ayaw Pinal TV Aladji fa hande fade am wartude e maɗa en gartanɗe Hammadou Diallo ɗon Diallo Kucala oustaz toɓɓere wonde kasen nde uɗitinɗen yalla eɗen mbawa findinde ƴeewoɓe en e heɗotoɓe en fof hande o so wiyama findinɓe e famminɓe e banggal leñol ngol surtout ɗo leydi Mali ɗo e caggal Mali fof onon ɓeɗo ɗiɗon on goni hen keɓon kabaru o e banggal haalaji goɗɗi e bindi goɗɗi garon pirtonɗi e ɗengal ngal fa yimɓe kumpito gueɗe kewɗe ɗe andano feyi ana mbawno famde neno ɗum ɗo yo kulle kanɗe findinede e fambinanede yimɓe ɓe ɗum woni ƴiwde e média ngaji ɗi gatton to WhatsApp yaade e Facebook warde du e radio yaade e télévision saabi hande kabaruji ɗi en paami fuu woni ko e dow daago woto aduna o woni eɗen andi so en mbi'i kabaru ɗo mbawɗa famde kabaru ɗon tan woni ɗo paata hono so tawama ɗengal fulfulde tan nanta ɗum tan jata e mum so tawama ɗelle goɗɗe kasin ɗe aɗa nana an ka haajima wala ɗengal gongal ngal feydu a tawan ɗo ɓurɗa wawde mollitidde faamu fof ko toon jarata hono minen joni so wona onon kaali kabaru han tiiɗi yo garji min paama ɗum tigui ndenno hono gatten fa pindinen yimɓeɓe fa hande ɓuura hono no gaɗɗon ni tawi nokkure wotere nde mbawɗen en fo hebde kabaru to mum directement ɗiɗe mbawi suppade e mum ama lanɗa min Diallo bon ɗum ko wiiɗa ko hunde hasindinde ballal fesa jogui kibaru fa heɓa kibar téléphone fa heɓama téléphone exemple France J sen goto e ɓokka information sa wala ujunnaje nayyi a ƴewata o hono hen wiiri sa watta ujunnaje nayyi abonnement a ƴewata o sa dongat plus voilà sa watta ujunnaje nayyi kamɓe ko haalta ko fa heɗɗa jonga wiya a waytinan
yimɓe meɗen duroɓe wonɓe laddoɓe faaɓe nana lewru fu sana jaɓa ujunaji lewru sana jaɓa unaji 4 so ƴeewa Ocean alaji dikko won unaji 4 fa heɓa o voilà hay o ɓe hay hono ɗum joni ɗum mbiɓe télé goto fulɓe taweteɗo bawɗo hokkude kabaru les canal plus sa ƴeewi guila dow falli ɗum mi haalima mbimi canal scène ngaji wonɗi e canal ɗi fof heure ngaji nane yima heure ngaji jetti heure ngaji 4 wala to ɗi fulfulde haalte mum heure ngaji 4 tawi fulfulde ana haale wala e scène ngaji canal ɗi fof wona canal tan voilà ɗon scène ngaji canal yoɓa buuɗi joɗa ƴeewa voilà scène ngaji canal ɗi fof tawa fulfulde haalte mayde goo hono haalteɗi tawi abonnement wala hen hono pinal en wala moyen voilà pinal moyen voilà haaloɓe ɗon ɓe na waɗɓe organisé ɓe hoore mum ana yaago haalde dow no tagirɗen noon leñol ñande hoore mum woori a tawa an hoore ma aɗa jooɗi fey essence a wala a wawa ɓutta huma haala quoi de a yarro haɓnade alhaji dikko sana heɓata ko essence a woni wara fa muntugla ƴuwara ƴuurga yaade muntugla kilo 10 e seeɗa kilo 10 aller retour essence litre woto temedere capanɗe jeeɗa an tawa a noddan goɗɗo o wara wulla fa walle hay walle tawa anga aɗa jooɗi hay walteɗo so alaji dikko wallama fe ujunaji 60 hokkatama fe mbuuɗi a sika haade ayi joni so wi hokka ujunaji 2 so itti hokka o haalan o wiyande ko o ñaguiri kan min ñaguiri ko hay o hokki ujunaji 2 ay anne a wala de a suusa haalde aya exemple noon facebook télému noon woori wona pinal tan tabital hoore baale men baale pulakuɗe 95% noon woori hay banggal yettunoɓe kibaruji woni cuuɗi men télé radio ɗi suudu radio wotoro wonɗo tabital no uddi ɗum ko uddi pinal wala moyen ɓooyi juuɗi fof e ñagata ko Allah an hulɓini e ñagata ko Allah wallahi so heɓa walloɓe addani en sara ñagata ko Allah sabi yimɓe inati ɓe hillaka joni ɓe itti fey ko lewru yoɓeta ɗum facture ko ɗum ɗo kerrima wattata so kerrima timmi fof timmi ɗo haaɗi fayon ko wonno fa lewru mayde nden ka voilà imma kiwara sama sama a yaha cagal konga ko ɗum tajiri a tewde a yaali fulɓe a tappa ba bureau ɓe saabu joni uttide bureau ɗi ka e joni bureau ɓe uttita yaɗa wade a bolono pulaw ka jallo pulaw ka joɗɗen tan ƴeewe wallah he wallah filalani weeli koy voilà he wallahi kunde fulɓe tan jaltattoɗo ɗum aɗa wela ɗo e sanne ay joni hono watta fa ɗum heddo o yimɓe darde hono hakkille muɗum e jatato ɗum fuu ɗum dépasse ngay noon ɗum fuu ɗum jawlele gaɗa hen yimɓe gonto saɗa tampa so tawi ma tawiɗa haala so tawi no pula ko ana pula on wallodira de wonko wallodirta ko ɗum sa wiya wallodirta fof a bonnan fof quoi wonko watta quoi wonko watta voilà so sala wiide a fiyan ko sawru woto non wona sawru woto voilà wonko watta sana ɗum sa ƴeewi jaati hono tabital tawte luwase tabital walde monde nde mali fof haalta fof inde mali fof haalta inde muɗum e luwase ɓo woni ɗon malɗo suudu télé pinal tv wala moƴƴo an suudu télé wotoru e suudu radio wotoru joguiɗen ɗum woni tabital uddi fm tabital uddi suudu radio haaltelu tawi en heɓata buuɗi ndun émission ngaji ɗi motti wadde radio mali hay mi aɗani ko jimmi jaati aɗa andi jaati ko jiɗmi min mi jiɗɗo yalla fulɓe afrique ɓe fu ndiyanta dokkodira juuɗe keɓa moƴƴina jaati banque banque a wiya anda sala ara banque gay oga wiye banque banque haala télé radio ka haalini ɓeɗo mbawi haalde haala banque gay aɗoka sala yeɓina asma bari en so noddiɓe fof nodde asma bari o haalde voilà haala yalla hono en pular banque voilà nodde asma bari haala média o haalten hono pular waɗira banque deyno waɗi fof banque ɗi wawa uttire inde leñol quoi non banque a wawa wiide nannan ɗireji maɗa wiya untiran inde fulɓe ɗum ɗum wawa non wona fe so waɗaka inde fulɓe ka yimɓe aɗa andite fulɓe ka voilà so ɗum no joni banque wonɗo banque o fulɓe 95% na hewɓe ane makko fesa ada inde makko ala kon publicité banque o anɗon fulɓe heɓe ane makko heɓe nanni hen fulɓe won o golloɓe toon ɓe ɓen nanni hen fulɓe heɓe ɗum watti hen on banque anɗon wona ɗum noon wonnoɓe arande ɓe e wonɓe joni ɓe nde mi anda wonɓe joni ɓe so ɓe ƴuwi ɗon so suka maɓɓe waɗi
so lortike so ɓe golliri no ɓen gollira arannene ɓe heddaki ɗo yaham bangaji goɗɗe tawi ɗo commerce ni noon sana ballal sa ballal wala hunde fof no gasta go ɗiɗe muɗum ko ɓuuri fuu tidde golle o joni alhaji diko a commerçant immuɓe yenne a commerçant ko hillima weeɗa a haali o kibaruji ana motta hoore ma ko a motta hoore mana ay alhaji diko de inike goɗɗo de inike goɗɗo de inike de inike timmi en hetton ko français ko falde français on anglais ko on a encore nde timmi yo ko ɓuuri futtide banggal talibaku sa janggoto qur'an joni so yiyama e cuuɗi télé en aɗa haala to ɓe a laatike annasara ɓe an alaari tubako ɗon ko kalminane wala ɓe an alaari tubako o tubako koy min yimɓe heewɓe men alde jallu anga tubako koy an tubako o wonto tubako o tubako o wonɗo a tubako sati ona garbaɓe son tubako ɓe sa tawi noon ɗum wonda laawol qur'ana a janngan faama dina maɗa jannga sariyaji maɗa jannga ko wurda ɗum woni cafaji maɗa jannga faama anda so alaji dikko hoore mum naawi sawrat fota soda parasamol waɗa pour mum no waɗi hofla mi sawra mi nanga nokayɗe de hattama yaade miɗede haala ko yiiɗa e hakkille ma e leydi hay ɗum wonko yimɓeɓe foti waɗe ko so a duro hedɗa duro fam maya duro mum anke foti yeɗa fi nokku de wuro fof ko yiɓe a duro wiyeteɓe annasara ɓe pewte wala ay joni ɗum fof wona waɗi joni min janggo qouran min talibo mi heddo e janggude guiala qouran ngal fati ƴoye ngal de hay ɗum tawɗa hedde ɗum de mayo ɗo heddeɗen ɗo hedɗa ana foti ƴuɗode abada goɗɗum fof wala développement goɗɗo wala hande qouran o ɓe waɗi ɗo laawi anen a jangga qouran fama dina maɗa tila a jangga golle service faɗa ɓaaɓi min laamu koɓe won janggoɓe ɗo service mi andi juge goto junni kan on makko wawde qouran wala mi andi sariyaji makko a suusa haalde ɗum ɓe wiyda alaade keefe so a juuri caggal suusa e suusa koɗum andi dinane a tawan a hawra taliba qouran mbiɗa andi taliba qouran ta duuɓi sappo e jetti sappo e jeenayi anda farilla e sunna tawene o dursoɗo qouran durso qouran te suura makko roni voilà aya hande laawi won jangga qouran fama dina maɗa anda noon leñol ma hani jogirede hani famminede de ɗum fof so en mbi moƴƴa enen ga heddoɗen ñande ni sa probléme heeɓi durowo ronɗen waren e jangguɓe lamɓen jambi ay ɓen wiya bisimilla joɗa dammugal to a tawa a arda neɗɗanga wartano goɗɗo arrinta mo arrinta o ka wiya ɗum dépasse mum heewde ana yiwde sabi sana ɗeeɗi yahaga warta ga 200 mille ka naata tawa ko naata ɓuta una ɗiɗi wala una capantati jeɗɗi ka ɓe nangata to ɗum no oɗe fat wona haalma yettade jomum jaadi o so yetti ɗon 1 million 2 million kaynu nanga ɓe won jangguɓe kañum wattano a wi neɗɗoma fat jangga wala ani fanni fat jangga so janggay jangguɗo kay ñamete de kañum wat hande wona anni waddi ga technicien sa nanta fulfulde on watta wona haala gokka Allah faabu ko enen leydi men ngol bon jokki haalde min jongay jomum muña yennade kay fa wiyaade fa a yentake na non mi nana alaji dikko wakkati wiya minen yenne ɓe fuɗɗayde hon na famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede fo o jewtama sanne alaji dikko a nani ko Diallo ko Thial haali ko sanne aya noon ni mbinoɗa nanen a wi suus baba e saha guiye noon wallahi sa ɓorriki ɗum ɗe juuma sa ɓortike du guttinoɗa a waɗat noon aya joni annene ko ɗum pawata ko haali ko hakkude meɗen e waynodirde e ƴeewon Ayaw Pinal TV aya wiide tan pura ko fa hande honno teynirte fa hande kawral dawrdal gollidal e tinnoto fa hande e daran fa hande daaro kay mottata darde fa heɓa hono ko tewtata ko ana tidde sabi yimɓe homo fuu gandal muɗum ana mawni sanne homo fuu ana yaara kañum woni kañum so jokkaka fuu hunde fuu gasta ɗum won e leñol ngol sanne ɗum so wona yimɓe ɓe homo fuu daara yoppa ɗum saya mawninkinare nde joƴƴinen banggue a faami homo fuu anda so wona goɗɗo o min du mi wawa wonde a faami jama o fuu gara hawra wakkati fof anaɗa kiiti ɗe whatsapp ngayɗe joppen ɗum fof yimɓe daara jaafodira gara joddo kalda kawra a faami hoore baali ɓe tewe an joddo an kalda kawra naara dambugal gootal jalda dambugal gootal kati homo fof wiyede non min noddi yimɓe sowona yimɓe gara no oto min woni hoorejo majjo non
so wona tawi hono ɗum fof yimɓe ana jarodira ana jaɓodira a faami goto meɗen laamu hakkude meɗen waɗa en dirigé ardo e jokke e muɗum enen du enen jokkuɓe du par ce que joni ardude tan e kinnoɗen hunde wonde te eɗen jarri ko wi ko gaɗen noon fa te hono ko darten ko ɗum woni kawral pulako mbiɗa andi so en kawri fay goto wawata e so en kawri tan fay goto wawata e donc kawral ngal no ngal darete fof ngal daare yimɓe on fof sele manggu muɗum yimɓe naaro dammugal gotal yettere dammugal jokke jomum fe so gollirta gonga jokke jomum fe non ana hani tawi so en fuu e jarriki e jokki jomum kam ono golliro non so jama fuu non jama fuu wiya jama fuu mi yeeyi neɗɗo goto noon yimɓe fof wawa jokko neɗɗo sa non wawa non yimɓe fof jokkide neɗɗo goto ɗum wawa feyde ko non ɗum ka wajibi noon par ce que jokkide neɗɗo goto non yimɓe ka jokka wadde hakkillaji hono jokkodir ɗum ko wimi noon somi haalan ka faamu ni kono haalan ka mi haali gilla arande en mbimi hono yimɓe ɓe galda hakkillaji ɓe ka mbawa jokkodirde fii wonduɓe hakkillaji ɓe ɓeɗo nangodirake wonduɓe hakkillaji ana ɗo fa hande ɓe jellodira jumɗum wonde juuɗo ñaam joni an ni pamirɗa o ni famir donc an ka fa hande famirɓe ni famirɓe te an jokkodir dutani famirɓe ni toɓe te an jokkodir pamodirani kam ani pullo goto han to nani probléme wiɓe neɗɗo fof o yahama o tawa nango hakkude mo e laamu o nanga buuɗi jungo joomum wona ko wala ɗon de o nangi hen buuɗi jungo mo probléme heeɓo pati Allah kanko naata hakkude makko e yimɓe quoi o an waɗa goto men fuɗo wonkoɓe e leñol ngol ane bureau ngaji ni nani probléme wi neɗɗo fof immoto daro ene yeɗɗa han aɗa haala ma darno haala bonɓe haala ko koyi haala bonɓe kota yeppotol allah ɓeeta moƴƴaɗume haal nokkuɓe wona ɓe wonduɓe hakkillaji lobbiɓe joni dikko Diallo joni won toɓɓe wotere jimmi jihen dow muɗum jaati ana wayi hono en gaɗa message en beltike sanne e ley ɗeɗo gajate eɗen jiiɗi dow findinde kabaru ɗemgal ngal ngal walle ngal wallire to média ngal wallire du to jande ngal wallire du kamɓe mawɓe ɓe hono jonka mawɓe meɗen e kanankoɓe meɗen ɓe tinno kamɓe wonɓe to hooretoɓe yalla jogguiɗo haala fo tawi ana haala ngal fa ande kañum yo pullo misalu tan hono kanko Macky Sall mo waɗi mo kananke mawɗo andaɗo e ley Afrique mo pulludu kanko Macky Sall mo darike e hakkude aduna Allah fof mo haali fulfulde fayi mo andaɗo o pullo andi ñande o pullo fay so haaɗe ɗum tan hono ɗum e wonon muɗum soɓe darima e nokkuje bawɗe yiyede e nanede ɓe kaala ɗemgal ngal fa ande oyo hunde mani noon na oyo leñol mani wongo ɗum duna faabo ɗemgal ngal sanne on ɗo message ne hoɗum pamɗoymi Diallo Macky Sall o waɗni hoore makko hoore makko waɗni waɗen leñol ngol hoore makko tafam ayo hoore makko asiri hoore makko adi sabi holli omo yiɗi hoore makko omo yiɗi leñol ngol ayi ɗum waɗa tan honote surprise quoi juwaɗi voilà sabi kala anɗo Sénégal walla an Sénégal sen aɗa yaha galgal jaatima Sénégal yimɓe fulɓe maɓɓe fulɓe yiɓɓe ɗengal muɗum sanne sabi Sénégal addoto murtande murtande noon kañum yiɓe muɗum yiɗere ɗengal muɗum guine du noon enen duɗen jiɗi de ene mballi duɗen jiɗi ɓe murtane arde eɓe arde murtane e gana dernier fota waɗen dernier kan e laata fa tati ɓo nayi ɓufto premier wona premier de murtani e guine Sénégal ɓe laata premier taw sabi kamɓe kala to yiiya guine e yimɓe ɗiɗon yimɓe taton ɓe haalan ɗengal ngal to yiiɗaɓe fof ɓe haalan ɗengal ngal bamako ɗo mi e police o lutodiri ɗo hejjere jamma ɓe woni ɓe tippkale muɓe ngel ɓe tawmile moɓe tooɓe ɓe haala fulfulde guine ɗum yiɗi mbaɗa haala men gajoyade police o wicce flague wona fuɗɗi to yaɗo hana haala fulfulde wona ɓe waɗi ɗum jeejede ɗaɓi pullo guine to a waɗi fof ɓe yiɗi ɗengal hay Macky Sall ko waɗi ko omo jowtaji en on barakina e gasi sanne ni yimɓeɓe fof hani wadde guila e kalli so tawi o haali to Nigéria toon Abuja fulfulde fof
atawan gila galle makko ɗo omo haala haala ɗengal ngal toon ɗo yi maɓɓeede noon so yeehi cuuɗi maɓɓe téléji hewɗi eɓe haala hen fulfulde radio yimɓe RTS jaati yaltini télé 5 voilà eɓe yaltina ana haala fulfulde tan haalta kañum eɓe haala radio maɓɓe ɗi ɗum haala fulfulde de ɗum so nani fulfulde haala radio e télé fof sa radio antun sa télé o antun sabi sana tawi ana walle tawi ana ton tam voilà sana walle sa haala so moyen waɗa hoto haalta ay Cameroun du sa ƴeewi kaydo noon leyɗe men hewde ko alhamdulillah fulfulde ana haalene majje e Cameroun e garwa en ɓe tinni ɓe suunaɓe télé fii so wala e canal en ɓe haala hen fulfulde eɓe tinni Nigéria e yeggita ɗum Niger ɓe fof kay e waɗa débrouillé hen eɓe tinni dey Macky ko waɗi ko o waɗi mbahende fadi itte hen mi ittema noon fadi ittu e ittema noon fadi ittema ɗo eɗen kaala fulfulde sanne eɗen min e gon télé ay may rasmi ay ɗum duno fadi itte ngel ɓe suudaji woto joguiɗa en ɗo maɗo artitine haalano fulfulde sanne Allah hinno yaafo ay sababu yimɓe yiɗi e majjum sanne sababu jaɓude haalde ɗengal makko ngal dey hande kamma e leyngol min gon so tawi nani e haala Mali fof haalten no Mali nge jaati nde fa holla wiya kañum haari heeɓi jawdi fof sana yoppat ɗengal mum ngal leydi ndi jaati noon ndi wori taf dey hande kay kamma e leyngol min ngol wonɗen ko e hen to e leñol men ngol kala yiiɗa neɗɗo o jooɗike o waɗi karbitingani o haari tawan français o ɗon français timmi joni waɓe garti ɗo bowrankore voilà ça wati français koye mbi série séréɗi haala sa séréɗi haala sa séréɗi haala wallahi feewi joni jaa bureau maɓɓe ɗi koɗɗo haala bowrankore wiya bowrankore ɓe jetta sa neɗɗo feewi ɓe ewroma sa neɗɗo feewi kamɓe ne haali bowrankore nde noon ɓe esa neɗɗo jaati on wana sa wakki licce sayaji si aji dikko ɗi kay d'accord sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV Alhaji a nani ko haali to kabaru ɗemgal ngal hono gatten kamɓe kalankoɓe meɗen e mawɓe meɗen ɓe ɓe ballira en to banggal to ɓe ketti to wawi nanede fa ande ɗengal ngal to leñol ngol wawi wallirede banggal ɗengal ngal hoɗum pamɗa hen ko pammi he ko darte ministre e meɗen député e meɗen wonɓe CNT wonɓe nokkuji ɗe fof so ɓe ɓami haala fof so laati konngol gotol fulfulde fof so konngol gotol ɓe rentina hen ana walla ɗengal ngal ono fayi so ɓe mbi joni fulɓe mbi hunde ma voilà hono ɓaccita ɗum ittayenno heddiɓe pamir par ce que wona hono média ngaji ɗi fof jogui hono ɗum ɗo ngaji fulfulde soɓe kaali fulfulde sanne wona wajibi tawi média ngaji ɗi jaltina mais so gaɗa konngol seeɗa fof aɗa waɗa yimɓe ana amde jomum yo voilà jomum e pullo et puis ana ɓeyɗno fulfulde nde ɗum valeur voilà donc ɗum ɗum so ɗum iwi hen kasen nokkuji ɗo fof vraiment te pulako o kala ɗo ɓe goni fof tewe hono fe goto yeɓata ko fulfulde nde tewe ende haale sanne ɗum watta so fulfulde nde to e hakkillam inchallah tagdi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV nde wonno en noddi sakiraɓe meɗen laatiɓe nuyle leñol ngol to ɗengal ngal findinoɓe e fambinoɓe hokkoɓe en kabaruji e ko nandi e muɗum foof woni kanko Hammadou Diallo ɓurɗo lollirde Diallo Kucala kanko woni kettoɗo jungo meɗen ñaamo ga e makko kanko Alhaji Dikko kañum du yo nuygal mawgal e leñol ngol kañum du yo dokkowo kabaruji ɓen ɗo wonnoɓe nodduɗen mbattodiren e muɗum en hakkille ko haani tawede ana hani faamede faabo en hande e janggo foof Diallo hande ka ɗum ɗo ni woni ko Allah arzinqini en aɗa wawi waynade ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV e dow yewtere wiyetede Fina Tawa alhamdulillah barkindema ene fuɗɗira ni barkinde hooreɓe Pinal ngal laatiɓe sababu so suunatel no utta en jewtaɓe eɗen barkina ɓe yimɓe wattoɓe mbuɗu mum puɗɗiɗo muɗum ɓe Allah yoɓuɓe fa hande ɓe tinno neɗɗo ko waɗi leñol mum foof hoore mum waɗani ɓinguel aduna remme sa waɗi moƴƴere hoorema waɗanɗa so waɗi ko bondu hoore maɗa wa man ya'mal misqala zarratin hayran yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sarran yarahu man amila salihan fa nafsihi wa man saa fa alayha ɓinguel adama remme
lobbere nde ko tewtere yimɓe wadde ɗum tewten nde wadde lobbere tedde ittude muuɗu tiiɗe sanne haala ɗe haalan ɗo ɗi fof en haaldirayi fa bonade fa gasa ɗum haaldirɗen hakkille seeɗa ngo jogiɗen ko ɗum waɗɗen haalɗen ɗon no wirɗen ni hunde so ana tan yimɓe moƴƴuɓe ana hen bonɓe ana hen en wawa hisade inde yimɓe fof wallahi yimɓe wonɓe leñol ngol tinniɓe dayɓe li Mali e caggal Mali waɗoɓe ko wawi ɓe anata yiɗa fe inde mum haale wallahi wonɓe andumi bare Qur'an o wi Diallo fadi haale indam fewi fewi yiɗa jara ittude million 3 watta e yimɓe tampuɓe hayɓe hokkay kande kadi goɗɗo miila min joguiɗi o waɗa ɓe neloɓe mon wala fof mbiɗo e defila yiɓe dokkayma ko wonto o minen andade min mbawa seeda hokka kadi hokka mi andade mo andani on ana hokka ay fami jaadi ɗum en jewta yimɓe Sénégal hettoɓe en Sénégal Mauritanie Afrique fof kala to pullo woni fa yaade Europe Asie Amérique latine fa yaade Amérique leyɗe Alhaji Dicko ni en jewtaɓe fof e Bretagne France leydi Alhaji Dicko ono woni français jewte sanne barkima fof jewtima andu a jewtama sanne a barkinama no waɗi ka fe ɓuuri mi hokkama des mi heeɓi isas mi hota eɗen yi assalamu aleykum nagam fay wuuri ka no jantaguno garam go rede amara sa faccé ka waɗa day ko waɗɗake fade ko hawlaɗo e jodi Oumar Allah do sande barkira sande inchallah Oumar Allah Diallo inchallah jaaɓi e mbiyan bisimilla makko ɗo enen fo enen poti enen fo enen jeeyi en fo tinnoɗen goto fo ko andi e ko wawi ko yo waɗ hono gatten fa gasa ɗum tan ko darteten teddi faydi min mbiyamama Diallo min beltike du sanne wona min tan do kala nodduɗoma ko faati e banggal leñol ngol vraiment so woni gonga Allah aɗa humani ɗum aɗa andana ɗum yo Allah barjo e moƴƴere muɗum an e Tiyabou Diallo caggal ɗum e gartan e sakike meɗen ɗo ne kanko Alhaji Goro Han Penda ɓurɗo andirede Alhaji Dicko mo grand sujet ji mel MSPD mouvement Sodou Baba pour la paix et le développement tigi andene a faami ko kanko Diallo ko calma haali ko waynori yimɓe an ko woni hen wasiya maɗa mana waynagol maɗa e jama o weltanade Pinal TV tafon Ousmane Ba eɗen jewtamo sanne yaade Bocar Ba en Seydi Kenem en yaade bref wawa hisade jama o fof mo hisaki fof yaafo vraiment eɓe gondi e golle eɗen dardeɓe ɓe tidno fa hande ana tiiɗi de sanne ana tiiɗi sanne sa wiya darantoɗe leñol ngol a naawi ka fa hande e tinno ɓe ɓeyda wallude fa hande leñol ngol caggal majjum barkinte an hoorema jowte sanne e golleji maɗa e tinnare maɗa e faabade andu gorko e tinniɗo sanne e kabar leñol ngol yo Allah faabe fa hande anduno pawrtoɗa leñol ngol fa hande calmina Pulako fof kala joɗinoɗo oɗo wakkati san ƴeewa en e dow Pinal TV eɗen jewtoɗi e lando jammuɗe ayo seeɗa ni wono hakkillaji meɗen seeɗa ko mbawɗe hawrin ɗo ella eɗen jottina ɓe ko jiɗɗen ni tawi hono jamma o fof annara dammugal gotal teltere dammugal gotal halno Diallo werni yimɓe galda hakkillaji fees laati hono nanduɓe hakkillaji ɓe jokkodira ɗum fuu e nangodirde noon inchallah ɗum ko jinnomi haalde salmina Pulako fof lando jammuɗo teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe ayawo Pinal TV yewtere meɗen wiyetede Fina Tawa ɓeɗo yiɓɓe e ɓeɗo gollidiɓɓe e sakiraɓe to oto ɗemgal e to ƴiiƴam e to koddal e jeydal fuu kamɓe du ɓe yimɓe dariɓe laatiɓe noyle leñol ngol to ɗemgal ngal to humpito banggal kabaruji eɗen jetti Allah eɗen jetti ɓe eɗen mbiyaɓe fa hande yo lamɗo hokkuɓe cellal Allah hokka ɓe dow wawde wadde koɓe gatta ko yo Allah yirwin yaajina ɓooyna junna eɗen jewta kala tawaɓe no fawi e ayawo Pinal TV oɗo wakkati yewtere wiyetede Fina Tawa ɗo pullo tawa e aduna o fo biyowo mbimi e wimi e wimami wonɓe hen Sénégal wonɓe hen Guinée Gambie Ghana Burkina wonɓe ley Mali wonɓe hen Mauritanie tawaɓe hen fa Cameroun Niger Nigéria e wonɓe hen fa Éthiopie
e tawaɓe du Tchad fuu eɗen jowta ɗum eɗen beltani ɗum to o sako mon jura lajji onon fof on kofinama voɗ ɗum se yesso kadi